Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Oɗon gandi on jangino saridu no masirte. Ay saridu e daridu ina nandi. Saridu e daridu ina nandi. Hande ko toɓɓe ɗe tawaton hen tan wonta daridu. Wadde ɗo windande 15 ɓiire nde ko daridu jangoton. Ay do ay ɗo ko di, ay ɗo ko du, ay ɗo ko addu. Mo kowal ɗo ko addu mo sidda. Ɗo ko dan, ɗo ko din, ɗo ko dun, ay ɗo ko da, ay ɗo ko di, ay ɗo ko du, ay ɗo ko de. Toɓɓaɗo ayde ɗo ko waɗiri ni komo ƴewnoma an jangowo o. O acce hen hunde walla o ɓeyda hen hunde omo ƴewndo an jangowo o teskuyoma sone ko jangata ko walla ala hen. Ayi ɗo joni fof toɓɓi o acci toɓɓere nde ɗo. An garata toɓɓaɗo toɓɓere nde o anda haqqille ma e ko jangata ko. Ɗo wadde ko de toɓɓere nde ɗo ko maskal ngal. Toɓɓere wonde nde wona daredu ndu. Ay daredu o toɓɓere waɗata. Ɗo wayni ko toɓɓere nde ɗo mbatta dow ɗo keɓa de. Sa acciri tan keɓata ko c mo janguɗa o wona ɗo. Wadde wayen toɓɓere dow keɓa de. On paami. Saha fof waɗa noon omo ƴewnoma an jangowo o so hakkille ma ene woni ko jangata ko walla ala hen. Tawa witen da, di, du, ad, dan, din, dun, da, di, du, de. O anda nde ko an jangani teskuyoma yo won e bindi he. Ay ɗo ko da ene fewi nani. Ay ɗo ko di ene fewi ay nani. Ay ɗo ko du ene fewi ay nani. Ay ɗo ko addu ay ene fewi ay nani. Mo kowal addu, mo daridu ay mo sidda nani ene fewi. Ay ɗo ko dan ay dan ene fewi. Ay ɗo ko din ay din nani ene fewi. Ay ɗo ko dun ay ɗo ko dun ene fewi. Ay ɗo ko da ayne foodi ay ko da. Ay ɗo ko di ay ɗo ko di. Ay ɗo ko du ay ɗo ko du. Ay ɗo ko de. Wadde a faami ɗo ko se. Wadde toɓɓa toɓɓere dow ɗo keɓta de. Ay ɗo no de woni ni. Toɓɓa ɗo wotere dow keɓta de. O waɗiri ni ko mo ƴewndoma an jangowo so hakkille ma ene ko jangata ko walla ala hen. Da, di, du, addu, kowal, addu, mo sidda. Ɗo ko dan, ɗo ko din, ɗo ko dun. Ngara mbiya da, di, du, de. Toɓɓaɗo wotere ɗo keɓa de. Acciri ni keɓa si. Ay ɗo ko de. Wadde toɓɓaɗo toɓɓere dow ɗo wonta de. Ɗo ko da, di, du, addu, kowal, addu, mo sidda. Ɗo ko dan, ɗo ko din, ɗo ko dun, ɗo ko da, ɗo ko di, ɗo ko du, ɗo ko de. Toɓɓaɗo toɓɓere wotere wona a timmini windandema 15 ɓiire nde. Yette kuɗi mon e karneji mon mbañitoɗon jangon ɗigga. On kola koye mon ƴewon bawɗo sara mum ɗakkoɗon ɗon o holla on o walla on ha mbawa ngal alluwal hankkadi wona on certi e majjere kalɗo daredu masa on jangani ɗo woni ko on mbawani. Qur'ana o dow ha less ko jangate e masa daredu ɗo foti ni foti. Wadde ɗo tan jangoton mbawon ɗo. Ay kaltere masgal waɗa 5 dow 3 hakkude 4 less. Ɗo wona da, ɗo wona di, ɗo wona du, ɗo wona addu, ɗo wona adda. Ɗo fooɗani. Ɗo no mbiya dan ko ɗiɗi, din ko ɗiɗi, dun ko ɗiɗi. Ɗo kadi fooɗani. Ɗo noon poɗata. Da alif foɗi mo. Di yanere foɗi mo. Ay du o taƴi o foɗi mo. De toɓɓaɗo wote toɓɓaɗo ay yanar alif 5 to foɗi mo. Gasi
sa fami tan kadi jangde ma yaawi so kako winda masa a jangat kako winda masa a jangat heddo yobe dum jangama jangitambe ko toppirde be nan haajuma windande ma mbaawa sa waawi ko an waawi wa kanko waawi yo haaju makko an waawan toppirde mbaawa an a waawan taw toppirde mbaawa kanko waawi yo haaju makko an waawan toppirde mbaawa an ko nande famde balle mon e duuso mon e galle golle biyaade numéro gandaɗo 77 906 14 81 jingon ballon duuson ko nande famde en kaadi ɗo windan sappo e jeeɓire nde ko ɗo haaɗi hande ko do di du add kowal add sidda dan din dun da di du de toɓɓaɗo nani toɓɓaɗo wotere mbasa yejjide ɗum ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam